jam Allah wale men renndo fulɓe hande ko mawbare 17 morso hitande ujune ɗiɗi e nogase tati ina hawri e talata capantati taske hitande ujunere e temedde nayi e capanɗe nayi e nayi fergo ɓurɗo ɓurnaɗo windere yo en ñalli e barke makko. julde haran ko ñalde mawne ina hawre aljuma nogase jeetati lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase tati enen teddinira natal ngal noon on gorko pullo dimo danejo daraniɗo pulagu gendiyanke mo jiyoton kala e saaha on pullo woni inna wiya Amadou Bator Sow ɓurɗo lollirde yero mo giyanke mo jiyoton kala e saaha gorko mo Thiès Kër Demba o wi neɗɗo so tinima tin ɗum sa a tinimo kadi tintinmo aɗa tinimo pularal e pulareje tigi o weltanama ha woni gonga en teddiniri kala to dente fulɓe en goni tan e nder rendo he e nder dunde baba Adama en beltanirimo ɗum e natal ngal to kuɗol to jogani en ɗum ko tan diine si walli fu koninke leñol men woni guelajo Sow to sawtowol to ko baniragel mon dewel ɓurɗo lollirde debbo ngendi si tawateɗo hande e to leydi men Farayse nokku biyeteɗo région de Bourgogne département de Saône-et-Loire e nokku inna wiya Chalon-sur-Saône non bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum wonno ko gaddonɗen hande ha sahaji garoji kadi so gueno haaji yallah hokku en ha titi ɗo ko nafata Allah waɗani en jamde wonnon ko jam tan woni ko heeƴe men.